weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ɓulana kaaƴe to wendu bosoyaɓe to wawde to hammadi hunare to ndendori to seeno paalel to sinthiou bammambi to Wourossogui to nabbaji ko on takkusan juula ha to galle ceerno Keccel Sarr to ndulumaji ha to galle ceerno Mamoudou Waddude cité Yumbe Asegna Dakar e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaali jillu Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie jillu makko tijja kay ñande jeetati ha sappo e ɗiɗi lewru février dartoɗo ndu ko ñande sappo e goho février noon o yettoto toon to Likseyba e nder département mo Likseyba gorgol to leydi Sénégal jillu Ousmane Sonko toon to leydi Maroc o suuti toon konnguɗi noon yesso ɓesgu Sénégal naaɓe wurɓe toon to leydi Maroc o hollirde kay wonde oɗo saaha joni ne jeeya kay gueɗe ɓurde tardinde gonka leydi Sénégal ko justice leydi ndi to leydi Mali contenaire uji Mali naaɓe e hewɓe no fewi kewɗi no fewi tawteɗi toon to kaggulade mo port mo Dakar iɗi ukkini kaggu o e oɗo saaha joni directeur général de port erima kaya laamu Mali nde aranta contenaire uji mum to leydi kedde Afrique ma jaɓɓo roɓiɗo usidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men Jolam Jaɓeri ma jaa ha to leydi Israël jeyana ha to leydi Iran to leydi Ukraine to Corée du Sud to leydi Arabie Saoudite bisimilla mone ketki hotodirte joni joni pren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodira jayde weltare ɓiɓe fulɓe ardu diine mbaɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadino baɗo danawala baɗawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo lubrimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude on ɓuuɗodirta balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni omo safra wonduɓe kista fibrome dogam sitre rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe ustoraɓe ndewagu kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yaranɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli mutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen worɓe ustoraɓe gorago ya witata koye men jippiɓe leese fiɗaɓe wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen ƴewoɓe embauche ƴewoɓe kayitaji visa omo yawran kadi ɓe arsugaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala o itta ha laaɓa ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe mbaɗi message uji mbaɗi vocal uji mbaɗi vidéo ji kolliri tigui guilay watnoɓe paralysie e oɗo saaha joni batti yaade haajuji men wondunoɓe jaɓede certi hen ha laaɓi rewɓe ɗon ko noɓe sowade e oɗo saaha joni dañi tokaraɓe makko ha heewi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune so tawi aɗa yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko ko numéro makko ko leydi France ko numéro appel kadi ko numéro WhatsApp omo tawe toon to Paris mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗon migno kene wiye Abdoulaye Diallo numéro mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ha to Rosso Mauritanie kala ne tawi ɗon seyni makko ɓinene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe mbatta ko numéro mo mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe la polpolol dande ma ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Dagana Mauritanie ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi ko ne wiye ceerno Amadou Tidiane ceerno Abdoulaye numéro mo mbatta ko 46 84 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne mbadden danɗo faade makko an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu mum joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru
koyɗi musoje keceji musoje jogiiɗo AVC jogii cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkondire gurel te joni joni jiituɗa en hoore maɗa gurel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma de kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗena goni e alarba nogas e jeetati lewru siilo woni janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom kabaruji mon e ɗemgal pular e sawto he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh El Ghazouani kanko woni hoorejo gendi ndi omo tawi kebugal mawgal no feewi wadde jillu makko e nder région de Gorgol jillu ngu noon fuɗɗoto ko ñande jeetati lewru février ha ñande sappo e ɗiɗi lewru février 2026 ko nden tigui nden tigui woni lewru dartoɗo ko nden jillu ngu waɗata o fuɗɗoto jillu makko noon koto kay haydi kañum woni capital Gorgol to jaɓɓama toon noon ñande jeetati nde ñande jeenayyi février o yaɓana tigui to résidence makko woni to jippudu makko mawo joddo toon noon e représentant ji autorité ji kewɗi no feewi taw ko toon to kay haydi e département de Kaydi o wawa yewtidde e mabɓe kay e yewtidde e mabɓe kay guila ko fati e caɗele mabɓe e doléance uji mabɓe holko tigui woni yidde mabɓe e fandare mabɓe kay e tigui e oɗo saaha joni ñande sappo lewru février nden o yaɓana ko département de Mbout o joddo toon noon e représentant ji muqaddaji Mbout no ndijorno ñande sappo e goho lewru février noon ko ñande hen o tigga to wuuro teddungo woni Likseyba Gorgol toon to Likseyba Gorgol mawo joddo toon e tigui e représentant ji wondude notable uji autorité ji ɓe o tawi toon to Likseyba o ñande sappo e ɗiɗi lewru février noon o uddirta jillu ngu ko toon to Monguel e nder département mo Monguel woni mujibu jillu ngu noon ko yidde kay joddade e hettade population Gorgol naaɓe no ndijorno hettade caɗele mabɓe e ƴewde kay e ƴewde e yewtidde e mabɓe kay ko fati tigui e ɓamtare duumiɗo woni tigui ko fati e développement hono kay jillu ngu wonno toon e nder région de Hoddala Charqi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen global Freeway Power koccotala kay spécialisé dattoriɓe kay ko fate wadde ɓeeto armée ji e nder windere nde kala e nder classement mabɓe noon woni nder ɓeeta mabɓe moɓe cakkiti wadde kay hitande hikka nde 2026 woni hitande armée ɓe koliri tigui hitande hikka nde armée leydi Mauritanie ari ko temedere nogas e tati lawol woni 123e rang sur temedere capanɗe nayyi e joyyi temedere capanɗe nayyi e joyyi leydi kañum ɗi ɓe ƴetti ɓe ɓeeti e nder ɗen temedere capanɗe nayyi e joyyi ko leydi Mauritanie ari ko temedere nogas e tati ko on place kadi woni moɓe garno hitande 2025
ke mayde nde so tawi noon ko armeji kay leyɗele sappo keɗɗe yeeso kay ɓurɗe ngardude armée ndara windere he kala tuggi taw koye nder hitande 2026 ne ha joni ko dowlaji dentude Amérique kañum woni lewri woni tigui leydi premier kamɓe budget armée mabɓe noon ko 1.995 milliard tawi ko haalis dolaji tentude Amérique eɓe jogui million ngaji ɗiɗi eɓe jogui million ngaji ɗiɗi piccal ɗiɗi woni 2,2 million tawi ko militaire kono woni koɓe jogui eɓe jogui kadi 13 avion ɗe hinde aéronef woni avion ngaji militaire eɓe jogui ujunnaje 4,650 char de combat eɓe jogui kadi 650 ujunere fawi 649 otoji tawi ko blende eɓe mari kadi ujunnaji ɗiɗi 1.750 PS tawi ko artillerie wondude 1.649 lanceur de missile eɓe jogui kadi eɓe jogui 1.450 navire tawi ko navire de guerre tawi wondude e sous-marin woni tigui laaɗe tawi ko laaɗe guerre wondude e sous-marin ɗum woni ko dowlaji tentude Amérique mari so tawi noon ko leydi ardi deuxiéme position ko leydi Russie noon ɓe kolliri tigui so tawi ko leydi Russie wondi deuxiéme position ɓen ɓe jogui million ngaji 3 piccal 57 tawi ko militaire eɓe mari kadi ujunnaje 4,992 avion militaire wondude ujunnaje 5,995 char de combat so tawi ko leydi tataɓiri noon woni 3e place ko leydi Chine ari 3e leydi Chine noon eɓe jogui million ngaji 3 piccal 17 militaire eɓe mari kadi ujunnaje 3,309 avion militaire wondude ujunnaje 6 e 800 char de combat so tawi ko leydi nayiɓiri noon ko leydi Inde so tawi ko leydi joyiɓiri noon ko leydi Corée du Sud so tawi ko leydi mbattori 6 ko leydi witedi Royaume-Uni so tawi ko leydi mbattori 7 noon ko leydi France noon ene jogui 1.775 ujunere dadiɗo eɓe jogui 1.976 aéronef woni avion ngaji guerre eɓe jogui kadi 110 char de combat leydi France noon ko kañum woni leydi arwanidi kay e nder fedde Union européenne ko kamɓe woni noon jeeɗiɓiri so banggue windere nde kala so tawi ko leydi mbattori jeetaɓiri noon ko leydi Japon so tawi ko leydi mbattori 9 ko leydi Turquie so tawi ko leydi wattori sappo noon ko leydi Italie kañum jogui ko 1.979 ujunere dadiɗo eɓe jogui kadi 1.729 aéronef woni avion ngoji militaire eɓe jogui kadi 2 char de combat ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni kettoɗen Nouakchott wuuro lamorgo gendi Mauritanie woni tigui koye kebbugal mawgal no fewi jaɓɓade conférence régionale de la FAO ɗum noon tijja tigui koye lewru août ko ngolɗo noon wattata kolol battowol 34 ɓiwol 34e édition ko jagargal kalfinaɗo ko fate ndema e souveraineté alimentaire kañum bajini kabaru FAO noon ko organisation des nations unies pour l'alimentation et l'agriculture sommet o noon ko ñande 13 ha ñande 17 lewru avril 2026 ma jagorde kewde noon wontude o responsable uji tawateɓe tigui ma mbaw tawtorede oɗon sommet tawi ko jeeyaɓe e nder dongre Afrique FAO noon ko kala duuɓi ɗiɗi joɗoto batu muɗum hitande hikka nde mbiɗen sommet o joɗoto ko nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie FAO noon ko catal darningal kay haɓade ko fate heegue e nder windere kala rapport ji kewdi noon kolliri tigui wonde kay heegue e ngakkere haaladuru woni ko wiyete malnutrition ene ɓeydi no fewi e nder Afrique e ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi ene yakora tan kay ma peeje kewɗe mbaw ƴettede kay e nder oɗo édition battowo 33 ɓiwol poɗɗo jotade ɗo e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen député ji nogas jeeyaɓe kay e Lunda woni député ji de l'opposition joƴƴini tigui proposition mabɓe woni tigui yidde mabɓe feere nde ɓe ƴetti kay ndiyana feere noon yidde mabɓe kay ko yo commission d' enquête parlementaire tafe tawi on commission noon ko yimɓe jeenayo député ji jeenayyi woni ko tawete hen on ɗen jeenayo noon yo rewdiro ɓen on commission noon ko rewidade dossier ji jeetati tawi ko dossier ji ɓurɗi wadde sensible ɗe hakkillaji foof ɓuuri wonde e oɗo saaha joni ɗin dossier ji noon tawi ko tuggi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas woni 2020 ha yetto 2025 ko député ji ɗon tawassula wondude député ji groupe espoir Mauritanie wondude député ji ɗiɗi tawi ko indépendant kañumen joƴƴini on proposition dossier ji jeetati ɗi ɗon ɗiɓe joofi kay ɗi enquête foti waɗede ko dossier gaɗano ko programme kay ko fate tajour
guire fare tajour so tawi ko ɗiɗaɓo noon ko stockage wondude e marché ji des commissariat sécurité alimentaire so tawi ko toɓɓere tati ɓerni noon ko marché des hydrocarbures so tawi ko toɓɓere nayyi ɓirni noon ko tigui ko revenu ko fati e gartama dañaɗo e gaz tawi ko gaz oxfort so tawi ko toɓɓere joyi ɓirni noon ko secteur ko fati l'eau ndiyam so tawi ko toɓɓere jeego ɓirni noon ko impact ko empreinte public woni ñamandeli kay public de laamu ngu ñamloto e kala saaha tawi ko toɓɓere jeeɗi ɓiiri noon ko ƴe travaux woni tii ko fati e pewnugol laabi e nder gendi Mauritanie so tawi ko toɓɓere jeete ɓiiri noon ko audit tigui de diplôme wonande kay yurnitade diplôme aji fonctionnaire uji kewɗi tawteɗi e nder leydi he ne mari diplôme aji taw ko diplôme aji ɓuttino feewi tawa kay ko ɓuuri hen hewde ne sikka tigui ko diplôme aji ɗi ndewani lawol ko ɗeɗo toɓɓe jeetati kay woni ko député ji ɗi namdi député ji ɗi noon kolliri kay woni fandare mumen yidde mumen tan ko haɓade kala ko fati e mbuñari woni corruption e nder leydi he yidde kadi moƴƴingol laamu ngu ko ɗum woni tigui yidde mabɓe e fandare mabɓe ko ɗum addaniɓe kadi namdade nde tafete oɗon commission ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jagorgal kalfinangal ko fati action sociale de l'enfance cukago et de la famille ɓayyini comme cimtol mum ko fati opération ngaji mabɓe ɗiɓe mbanno tawi ɗina opération noon tawi on opération noon ko wadde ramasse de sukaɓe kay ende ɓe mbanno communiqué wonde kay ɓumina ramasse sukaɓe kay tuggui 20 heures ha yetto kay 5 heures du matin e nder noktor lamour go gendi Mauritanie on opération noon ɓe mbaɗi ɗum e nder balɗe nogas ɓe kolliri noon e nder ɗeɗon balɗe nogas opération ɓe mbawi wadde ramasse ujunere temedde jeeɗiɗi e sappo e jeegom cukalel hen ujunere temedde jeegom e capanɗe jeenayi e nayyi hen ujunere temedde jeegom e capanɗe jeegom e joyyi noon ɓe mbawi tottidde jinnaɓe mumen jinnaɓeɓe kay qirrima ko sukaɓe mumen ɓe kolliri kadi ma mbawa toppitade sukaɓeɓe ha mbawa heddade nder galleji so tawi ko nogasi goho heddiɓe noon ko laamu ngu ƴettanoɓe en charge kay e nder centre uji de protection ken wona 48 on ken wona tigui 24 heures ñalawma kurɗo walla kene wona manque balɗe ɗiɗi seeɗa caggal ɗum tergui nde koreji ɗi mbawi yitede mbaɗa tigui localisé ha mbawi tottitede ɓesguji mumen hano hannirtini ministre o noon holliti tigui ala ko wonno fandare mabɓe kay e oɗo opération so wona ka yidde ɓeydude ndenka e kisal rende sukaɓeɓe kay e danger ji taweteɗo e booli e laaɓi e nder noccota lamorgo gendi Mauritanie ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen nummima toon to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Sénégal bitenoɗo Halima Gadji ko actrice Sénégal najo dowlunoɗo no fewi jaltude aduna altine hanki o altine ɓennuɗo o yalti aduna tawi kadi o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe tati e jeeɗiɗi ɓene mbiya duuɓi capanɗe tati e jeegom hewɓe noon kollirino ñalawma hanki o wonde o yaltino aduna ko toon to France to yano jillu makko kay kono noon jeyandeli leydi Sénégal kewɗi kay garti hollirde tigui o yalti aduna koye nder Dakar lamorgo gendi makko ko alarba hande nogas jeetati lewru janvier noon woni ko wiyete levé du corps woni tigui goski ƴettete to morgo hôpital Idrissa Pouye to de Grand Yoff ex CTO o wiroyeti to bamuɗo julɓe taweteɗo toon to Yoff guenese makko noon o yuɓɓinte koto Sicap Foire ko toon tigui woni guenese o to yuɓɓite yo eɗen mbiyata jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine maɗa weltare TV ene nelda duwawuji mum faade dendagal koreji makko e jinnaɓe makko e gollediɓe makko kala nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahuma amina ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen château d'eau wuuro witengo Shanghai koko tigui woɗɗoyi e bonde hono maire commune mo Diakhara on woni biteɗo Makoudou Séné noon erima laamu ngu kay nde arata kay fabadeɓe ko ɓuuri yawde e yaccade kay fewnita oɗo château d'eau kay guila kay ko ɓuuri sefre yande e woyndu kanko maire o noon holliri tigui wonde oɗo saaha joni château o koye danger mawɗo woni tigui wonande sécurité publique saabu ne wawi yande kala saaha yana e yimɓe so tawi kadi château o welsinama hawo yanima ɗum addu caɗele mawɗe no fewi saabu kay ɓe kolliri wonde guure kewɗe taweteɗe e nder commune o ko oɗon château d'eau kañum woni ko yarnata ɗen guure kewɗe so tawi kay ɓe belsinima ha château o ɓurbima e leydi ɗum noon ma won caɗele mawɗe no fewi ma ɗaccu commune o feccere commune o e donc mawka no fewi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to Saint-Louis paɗen de en
IT ko direction nationale des investigations et des traces ɓe pawi juuɗe mabɓe tigi e réseau mawɗo no fewi tawi ko dartonoɗo wadde kayitaji ɗin noon tawi ko kayitaji fenade woni tigi ko wiyete faux papier tawi ko papier administratif to Saint Louis ɓe teeɓi ɗum koto Saint Louis ɓe tawi ɓe teeɓima toon noon sagataɓe ɗiɗo dartonoɓe kay ɗiyen golle ɓen goni biteɗo Abdoullahi Ba o ɓurlilde noon ko Abdoulaye Ba e goɗɗo ne wiye Yacouba Diallo ɓe dartoɗo ɓe daariyanoma yesso procureur de la république du tribunal de grandes instances mo Saint Louis ɓe dartorino noon ko fewnude carte uji d'identité wondude e passeport uji tawi ko fenade enquête noon e nder enquête he ɓe tawrama ɓe jogui temedde sappo e jeeɗayi photocopie de carte d'identité wondude temedere nogas e goho extrait de naissance hen nogas jeenayyi ko certificat de non inscription de naissance e hen sappo e nayyi ko vierge ɓe tawrama kadi fodde temedde ɗi fausse pièce d'identité ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen Ousmane Sonko kañum woni hoore jagorɗo laamu leydi Sénégal gardiɗo landa Pastef gonɗo e julde mum toon to Maroc o joddima toon ɗon e ɓesgu Madina ɓesgu ngey Sénégal laaɓe wurɓe toon e nder kuccodiral mabɓe e nder kuccodiral makko noon e diaspora toon Sénégal toon toon tigui e to Maroc o wawi tigui ñingde no fewi justice leydi ndi saabu ko justice leydi ndi woni tigui institution judiciaire leydi ndi saabu o holliri kay o heeɓi wiide kay wonde ko ɓuuri mawnude kay caɗele leydi Sénégal wondi hande ko justice ko caɗele justice o wi tigui wonde l'un des problèmes fondamentaux du pays c'est la justice nden o wukkiti ɗiɗo konguɗi ɗon ɓoyani mum biyeteɗo docteur Yoro Dia ko ancien ministre porte-parole du gouvernement tigui de la présidence ko tigui porte-parole de la présidence fadani ha ɓuuɓani kañum nde wawi jabtademo e ɗinon konguɗi ɗi wukkiti e hello mum witengo x kanko docteur Yoro Dia noon o jabti kay wiide e oɗo saaha joni Ousmane Sonko est le seul problème du Sénégal woni tigui leydi Sénégal kay ko Ousmane Sonko tan woni caɗele leydi Sénégal jogui caɗele gote ko Ousmane Sonko o wi noon wonde Ousmane Sonko kay Ousmane Sonko kañum woni probléme leydi Sénégal o haalani ɗon saabu kay o wi wonde Ousmane Sonko wona justice dartata e oɗo saaha joni ala ko woni yidde mum e fandare mum so wona ko wiyete joftigo woni tigui ko wiyete vengeance o wi kadi wonde vision Ousmane Sonko au pouvoir waytin kono vision biyetenoɗo Louis 14 Yoro Dia noon yoddani tigui haydara yonnani haydara kay konngudi Ousmane Sonko fani kay institution judiciaire leydi ndi woni tigui e ñawirdi leydi ndi ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni police ji ɓe commissariat d'arrondissement du Golf Sud ɓe teeɓima talata hanki o gujjo motoji molanteɗo Allah ɗo fewi o hewno noon ko o hewno tigui ko noddude o hewno tigui noddude motoji tigui joom motoji o wiya ɗumen tigui omo jogui course o totta ɗumen o totta jomum enveloppe ngerɗo no fewi o wiya on enveloppe ko haalis kewɗo woni hen waɗi fodde 5 millions holto yiiɗi déposé nede o holliri noon wonde moto alay saago o waɗa e muɗum ko wiyete GPS tawa omo wawi trace ude andude to moto o wawi rewde kala ha on haalis hissa so tawi o tottama on moto noon ko ɗon heewi mossude jogui oɗon moto ene nangui enveloppe ne sikka ko haalis woni hen taw kanko ko jaaduɗo e moto jomum ko ɗen golle woni ko dartorino goto noon eɓe o felmino o yaade moto mum kañum tigui heftinimo to Saragara bertemo Golf ko ɗo tigui noddi police ji wonnoɓe patrouille ko ɗon e ɗon ɓe mbimo teɓa caggal nde ɓe nanguimo noon to commissariat o guirrima tigui wonde ko kanko tigui wujjuno oɗon moto o guirrima kadi wonde o ƴetti fodde motoji 3 ko fuɗɗi wujjude guila kay nanga fodde kadi guila o nanga fodde yimɓe nogas kay oɗo saaha joni mbawi tigui arde postude e plainte uji mumen tawi koɓe o felmino omo yaade motoji men e oɗo saaha joni mbawi wullitade portude plainte ji mumen ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen jeena toon to Tambacounda noon service régional de douane du sud eɓe du sud mbawi tigui duppude ñande altine ɓennuɗo marchandise uji kewɗi no fewi ɓe duppi tigui marchandise uji kewɗi no fewi tawi ko ɗin marchandise uji noon ko marchandise uji ɗeɓe tettuno ɗi moƴƴani woni ko wiyete marchandise uji woni tigui ko wiyete pro IBM on
marchandise noon moɓe duppi jaro mumine qime ha temedde joyi nogas nayi million tawi ko France CFA ko marchandise uji ɗi noon ɗeɓe mbanno saisi e nder région de Tambacounda ha to Kédougou kala ene tawtora cérémonie noon duppugol ɗiɗon marchandise uji autorité ji administrative et sécuritaire diwan o kala ardino cérémonie o noon ko gouverneur région de Tambacounda biteɗo Guedje Diouf wondude directeur régional de douane sud est biteɗo colonel Issa Ndiaye ɓe ko ɓuuri hewde noon e ɗiɗon marchandise uji duppaɗi ko médicament ji taw ko médicament ji dabeje woni médicament ji vétérinaire wondude médicament ji innama ade ɗina médicament ji jaaru mum ene qime ha temetere capanɗe jeeɗiɗi million tawi ko France CFA wondude kadi ɓe tawi hen kadi drogue kewɗon hinde chanvre indien on drogue mum jaaru mum ene qime ha capanɗe jeetati million tawi ko France CFA ene tawe hen kadi ene tawe marchandise uji he kadi cigarette wondude chicha wondude produit ji tawi ko abrosique ɗum noon jaaru mum ene qime ha capanɗe jeegom e tati million tawi ko France CFA ko ɗiɗo marchandise uji tigui woni ɗiɓe duppi toon ɓe mbaɗi ko wiyete incinération tawi ko yesso gardugol gouverneur mo Tambacounda. Assalamu alaikum, commune Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kedderam tan ko radio e télé weltar bibbe fulbe ando dinema. Kalidou Koulibaly capitaine des Lions de leydi Sénégal o wetto tan ko radio weltare bibbe fulbe andu dinema kabruji men demgal pular sen mimma to leydi Sénégal ko to leydi Mali paden to leydi Mali laamu leydi Sénégal ɓe yerima laamu Mali kay nde ɓe garata ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe ƴetta conteneur uji e marchandise uji mabɓe gondi toon e nder port mo Dakar woni to kaggulade mo Dakar conteneur uji ɗon puɗɗima tigui ɓoyde toon guila kay siftinde noon guila sappo e ɗiɗi lewru janvier nde gonɗi ɗo jawgal leydi Sénégal kala fenaɗo ko fate transport o haadino kay e nanɗo makko mo leydi Mali o rokkinoɓe kay ɓatake ummorade directeur général des ports de Dakar wiide kay yo laamu leydi Mali ar kay ƴettude conteneur uji mum conteneur mum itta ɗum kay puɗɗiɗi ɓittinde e oɗo saaha joni kaggulade de Dakar fodde noon joni kene wona lebbi ɗiɗi kay conteneur uji kewɗi kay wondude e matériel kewɗo taw ko leydi Mali nan toon to port mo Dakar e oɗo saaha noon port o ina ɓittino fewi ina ukki ko fate conteneur uji woni ko wiyete saturé saabi ɗum noon e oɗo saaha joni fate tardugol ƴettude ɗiɗon conteneur uji kay e bagage uji kay to kaggulade mo Dakar ko laamu leydi Mali koko siifi kayit guila ñande sappo e joyi lewru mai 2025 hollirde kay wonde ko interdit kala camion ngaji mawɗi tewɗi yille gros porteur ɗina camion ngaji ɗon ɗi gros porteur walla mbiyen or gabari woni tigui Cameroun ngaji ɓurtude no fewi dogde kay e dow booli leydi Mali no ndiɗon norme camion de transport kay ɓe kolliri hoto ɓuur sappo e jeeɗiɗi métre on décret noon saabima kay ha fodde 30% woni 30% ɗin camion ngaji tawi ko tigui mbaɗatnoɗi transport marchandise uji fret nana e nder leydi Sénégal mbawi dartade ɗin camion ngaji noon ko camion ngaji mesure uji fodde no gas e tati métre longueur leydi Mali noon wi kala ko camion so ɓurti ɓurata sappo e jeeɗiɗi métre ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni camion ngaji kewɗi kay ɓe cattata wawde nawde ɗiɗon marchandise uji yettinoyde toon ittude kaggulade wawde nadde toon e nder leydi Mali e ɗum jeeya noon kay ko ɓuuri kay e oɗo saaha joni ene jeeya kay e oɗo saaha joni ko ɓuuri tardinde ƴettugol ɗiɗon marchandise uji ene jeeya tigui ko jeeya tigui teddugol ko jeeya tigui ko ɓeyde tardinde ƴettugol ɗiɗon marchandise uji kay ittude ɗumen ɗon to kaggulade ɗo kay mo Dakar wawde nawde ɗum ha toon to caggal leydi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e gardugol commissaire Modibo Diarra ɓe jiiti tigui ɓe jiiti ɓe nanggui wonde kay felmotonoɓe yimɓe kay ene kay kala saaha kay ene mbawa wadde janguji mumen e nder leydi he wawde kay wadde janguji mumen e nder leydi he ɗum noon kay tawi kadi ko felmotono yimɓe e kala saaha ene punti ɗumen ene ñaman ɗumen halisaji woni taw ko biteɗo escroc kene noon escroc noon ko tuma kay ko felmi yimɓe o ñama ɗumen haalis ene qime ha tigui kene wona temedde nayyi tawi ko million fodde kene temen nayyi million tawi ko fafa seva ko gorko goto noon portuno plainte ha kay o wawi teɓede kanko gujjo kanko escroc noon o jogui ko société ji fenade kewɗi no fewi wondude bureau ji makko kewɗi tawateɗi e nder yoga e régional ngaji tawa e nder yoga e leeɗe tawateɗi e nder Bamako o waɗata noon ko appel d'offre o wonde kay omo sohli guila e fourniture uji daari
denrée alimentaire walla tigi omo sohli livraison autoji walla taw ko motoji omo sohli kadi saha matériel bureau ji so tawi kay jomum livré mo o wayla numéro o majji jomum donc yitudemo ñande nogas tati lewru janvier 2026 tawi capantati e goho plainte waɗama e dow makko kay ɗino capantati e goho plainte noon ɓe gulliti kay wonde o ñamini ɗumen haalisaji foof so reddi hawra temedde 4 million tawi ko franc CFA o waɗama noon e oɗo saaha joni caggal nde o wiya teeɓa o wawi tigui tawi kadi ko police tawi kadi ko commissariat mo commissariat ɗo police kay biyeto commissaire de police Modibo Diarra ko kañumen tigui mbawi teɓademo e oɗo saaha joni kay wattama e juuɗe justice leydi ndi kabaruji men demgal pulara sen mima kabaruji men demgal pulara sen mima toon to leydi Mali jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Saran Dogo ko fate ruɓiɗo kedde Afrique Alassane Oumar Mbodj a salminama juuram. tagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri teftude e dongre Afrique ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali men kala Côte d'Ivoire Éthiopie pour fate kadi oɗo taw kadi ko société mawɗo no fewi chinois noddeteɗo géant minier Jijin Mining kanko dey o wati wiide wonde kadi amo ittere kono pellital ngam wawde ko sottude wonɗen taw kadi ko société ji taw ko kanŋe wonande dongre Afrique nde e ɗum noon to leydi Mali Côte d'Ivoire Éthiopie e ɗum noon fodde nogas e jeetati milliard taw ko kalis yoan e kalis mabɓe e nder dino mbali ɗo ko wawde kadi wiide wonde kadi ene waɗa ƴewto won piruji taw kadi ko kalis kanŋe o koko yeehi dow no fewi wonande kadi taw kadi ko gueɗe ɗeɓe mbaɗata ɗe oɗi alaa sago ɓe ƴetta kamɓe pellital e wawde kadi ƴewde o guirde walla kadi ngaaluji tuuɗiɗi e less leydi ɗi wonande e dongre Afrique nde gam wawde kadi wadde noɓe kewi wadde e kala saaha ko warde arde ga e ƴewde e dongre Afrique nde ɗin ngaaluji tuuɗiɗi ɓe mbawa ko nawde ɗum kamɓene ɓe mbawa ɗum noon e oɗo saaha kanko dey ko ɗum woni koye waddata e ɓen taw kadi ko leyɗele ɗe kalɗen ɗo ɗe ko fati noon e toon to Soudan ene wayno Soudan kamɓene toon to oɗo saaha ɗo gonaɗo ene wayno on armé e taw kadi ko leydi kono Soudan nde ñande altine nogas e jeegom lewru silo ujunere nogas e jeegom ɗum no dimi mbiya wiide wonde kadi ɓe gondi toon taw ko joɗorde taw ko toon wuuro taw ko delindi e nder banggue worgo Soudan to Kar Darfour ene wonde ɗum ɗon ko guila kay ɓawon joni hirande feccere ɓen paramilitaire en e force soutien rapide woni FSR e ɗum ɗon ceerade kadi e nangodiri toon wonno ko guila e avril ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɗo ko Ouganda ko gouvernement o riwti guila takke waɗa toon ne ko fati kono ɗum on no mbirni wonde kay heɓade ɗum on répression politique e nder bayinago goɓe mbaɗi guila nogas e jeetati lewru silo guila nogas e jeeɗiɗi lewru silo ujunnaje nogas e jeegom jagorgal ko fati kumpital wawi kadi wiide wonde kañumne technique ono banggue mum wonande kono ɓen jaggaɓe e wonande kadi ha ɗiɗi e kuppiraji taw koto internet ko wi noon en ndendiɗo mbaɗi noon wannoɓe ɗum tan ko ɓen taw kadi ko gang criminel en mbawno kon waɗa ɗumen ɓenno kadi tuumaɓe jaggaɓe ɓen e wadde oɗon ha marché kay woto o wasa rewde oɗo lawol ɗum ɗo foti wadde noon ɓe mbi wonde ene wayno ɗum yaari no foti yarude kon wotoji mabɓe ɗi guila sappo e joyi lewru silo ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom hayso tawi waɗi caɗele seeɗa kono noon aɓe jetta aɓe jaara wonande landa taw kadi ko gonka e ganguinorde nde nde kadi wawi kono folde haɓe gartiri on kadi taw kadi ko gartinoɗo leydi ndi woni Yoweri Museveni e ɗum ɗo babaka artude e japperde wonanniɓe kadi welamma e weytare e wawde artidemo e wawde kadi dañde jencudi taw kadi ko bandi fayida no fewi wonande kay taw kadi ko landaka kala e kuuɓal ɗum ɗo woni ko ɗum ɗo wonno koɓe mbawi kono wiide wonde kadi ɗum ɗo kam ko fartange wonantaɓe toon to RDC Congo toon dey ene wayno ko fati e wona e ɗen to Kinshasa ene wayno dey to anne kañumne ko autorité ji ɗi Kinshasa mbawi wono bayyinde e wonde kadi contrôle uji taw kadi ma mbaɗa contrôle ko fati kon laabi mabɓe ɗi ɗum noon ko guila ɓe puɗɗi koye guila nogas e jeegom lewru silo ujunnaje ɗen nogas e jeegom wonande kadi ɓen
joom otoji en mbawa kadi tawade ko gila e wiyetaji en contrôle technique en permis conduire ɗum ɗo fof ma ƴewre kay nde tawno wonde e oɗo saha ɓe mbi aɓe jogui on mettere no fewi nde tawno wonde ɓeɗon transport uji kinois e koko mbanno toon ko grève ɗum noon ko guila ñande altinare kono ɓeɗo ɓe mbawi kono payid ɗum alay saago ɓe mbi ɓe ƴeewa ɗum ha ɗum wawa kadi rewnede e lawol taw ko poccugol Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen habaruji men e dogere Afrique ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj yo jaam jogomi jogomon. Allahumma amin. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi takkusan juulama ha to galle ha to dulal ceerno Aman Nene to Kahedi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tijane Alpha Mamadou Sileyba to Moderna ha to galle makko Sama sa kellinkare ko taari ɗum kala habaruji men ɗemgal Pulaar ma en dutto seeɗa to leydi Mali le rapport de vérificateur général ɓe mbaɗino ɓe mbaɗi kay ɓe mbaɗi e nder période woni tigui e ngal ɗo dawal 2022 2023 et 2024 ha yetti 2025 woni juin 2025 enquête mabɓe mo mbaɗi to mairie commune a e nder district mo Bamako ɓe tawi to noon yolde mawde no fewi tawi ko ngakkere haalisa kewɗe no fewi ɓe kolliri tigui wonde ɓe tawi million ngaji kewɗi kay ene huɓɓa toon so tawi kay en basima e rapport he ɓe kolliri fodde 330 millions francs CFA ko ɗum woni ngakkere nde ɓe tawi e nder oɗon rapport koto legal bitegal Sabali Bougou paɗena commissariat de police mo Sabali Bougou ɓe teɓima sagataɓe ɗiɗo noon tawi ko tampinnoɓe diwan o tawi kadi ko wuyɓe ɓe hinde braqueur uji ɓe teɓanoɓe nanggano noon ko guirñande nogas go lewru janvier ɓena ɗiɗo noon nanggaɓe ko kamɓe mbanno kay agressé ɓe jani e joom mbaɗannoɗo e taxi moto e lewru décembre ɓe janino e mum toon to ɓe janino e on to Bukuni to wiyete Bakoni ɓe jaadi e moto muɗum ɓe jaadi e moto on kay goto e ɓen wuyɓe noon nanggaɓe e goto e mabɓe noon koto wiyete Sabali Bougou nanga omo wiye ka c'est alias joom namara omo yara ko duuɓi 17 goɗɗo wiyete ko BT alias Baneke on yara koye duuɓi nogas ɗiɗi ɓe tawrama kadi motoji ɗiɗi goɗɗi gujjaɗi tawama e juuɗe mabɓe ɓe mbaɗama noon to ɓe ɓendinama to kaso mawɗo ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar koto wiyete Yirima Dio paɗena commissariat de police wondude brigade gendarmerie ɓe Bamako ɓe ɓooyi yiilade gorko goto biyeteɗo Elhaji BC o yara ko duuɓi 42 ko escroc molanteɗo Allah no fewi o wiyama teɓ noon tawi ko commissariat mo série commissariat mo Yirima Diolono kañumen teɓimo ɓe nanguimo noon tawi kadi kon caggal nde o ɓooyi yiilede caggal nde plainte uji kewɗi kay mbaɗa e dow makko e gaddogol commissaire principal Modibo Diarra noon ɓe mbawi tigui yiitudemo kay ɓe mbawi yiitudemo o felminoma noon fodde 50 neɗɗo ɓe funtuno kay o ñaman ɗumen koppareje kewɗe no fewi ɓe ottina kay ɓe waɗi escroquer kay ɓe wullitiɓe ko ñaman ɗumen ene guime ha 4 million tawi ko franc CFA ko gonto e ɓen noon ɓe o ñamano ɗen haalisaji kañum portunomo plainte kanko noon o wiyanno tigui o jogui ko société ji kay société kewɗi no fewi tawi ko société ji fenade e yoga e leeɗe kadi taw mo jogui hen bureau ji makko o waɗanno ko appel d' offre wonde kay omo sohli livraison guila ko fati daare alimentaire woni gueɗe ñamateɗe saaha o wiyomo sohli motoji walla matériel bureau so caggal kay nde o addana ɗum ko ɗon tigui o heewi waylude numéro o majja 31 plainte mbiɗen waɗanoma e dow makko ko felmi ko kay ene guime ha 4 million tawi ko franc CFA habaruji men jolam jaberi koto leydi Israël pudorɗen to leydi Israël ko alarba hande o alarba hande nogas yetati lewru janvier woni wirwirde kaya woni ti alarba hande nogas jetati janvier woni wirwirde on mo biyata dernier otage woni tigui otage uji kay ɓe Hamas nanguno guila 7 octobre 2023 wonnoɓe juuɗe Hamas tawi ko mayɗo on otage noon goski mum caggal kayde arti e juuɗe laamu leydi Israël wirwirde noon waɗa tigui
koto wuro witengo meytara otage o noon o wiyeteno tigi ko ran jeville ko gila nogas jeegoma lewru janvier ko gila nden kaya leydi israel tottitono kiɗon goski cérémonie o noon waɗi tigi koye tawtorede hoorejo leydi ndi biteɗo hoore israel biteɗo Isaac Herzog wondude kadi o namdima noon yafuya woni pardon ene tawtora kadi wirwirde de hono Benyamin Netanyahu kañum woni hoorejo jaggoɗɗe leydi Israel koto leydi Iran paaɗena justice mo leydi Iran ɓe itti wonki alarba hande nogas jeetati e lewru siiro wonki kay waɗama exécuté gorko goto kay nangonoɗo guila avril 2025 o tuma noon ko arde ñukinade kay tawi kay ko ñuki noon to ko leydi Israel woni ko wiyete espion tawi kadi ko Israel o gollonto noon ko guila mbiɗen avril 2025 o nangono ñawama hande noon ñawore wargo wonki makko ittama omo wiyeteno Hamid Reza Saber ko yarga noon o waɗa alarba hande o guila wendoga ko nden tigui wonki makko itta koto leydi Corée du Sud paɗena tribunal sud coréen ɓe ñaawi ɓe jandini ñawore mabɓe alarba hande no gas jeetati janvier ɓe ñaawi noon ko gonnoɗo ex première dame woni gonnoɗo joom suudu hoore gonnoɗo hoorejo leydi mabɓe ko on ñaawa o taƴanama noon lebbi no gasa e kaso o ñaawira noon ko mbuñaari woni ko wiyete corruption koto leydi Ukraine paɗene yimɓe ɗiɗo mbasi pittali men nayi wonɓe kadi mbarmi e bombardement mo leydi Russie waɗi sara gurel gotel taw ngel sara Kiev bombo o noon yani koye wuuro witengo bombaji ɗen yani koye wuuro witengo Biligorodska ko toon tigui woɗɗani Kiev ko hen bomboje ɗe jani mbiɗen waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men waɗi kadi fodde yimɓe nayo wonɓe barmuɓe hen koto leydi Arabie Saoudite paɗena le prince héritier saoudien biteɗo Mohammed Ben Salman o holliri talata hanki no gas jeeɗiɗi lewru janvier saaha kay o haldanno e sehil makko téléphone on woni hoorejo leydi Iran biteɗo Masoud Pezeshkian o wi tigui wonde yo on ɓerde mum deeƴo yo andu kay wonde leydi Arabie Saoudite jogorani jabde kay hay attaque goto ene waɗe e nder leydi Iran tawi on attaque fewja walla tigui ummiri ko nder leydi Arabie Saoudite o holliri noon leydi Arabie Saoudite jaɓata tigui leydi mum hutore jaɓata kadi hay espace mum woni weeye mum avion ngaji walla bomboje mirto hen faade toon to leydi Iran o holliri ɗum ɗon leydi Arabie Saoudite jaɓata hay leydi gotiri kay ene waɗa attaqué leydi république islamique de l'Iran tawi ɗum urdi koye nder leydi mabɓe koto leydi Israël uddirten kabaruji men Benyamin Netanyahu kañum woni hoore jaggoɗe leydi Israël o wi kala kay nde leydi Iran reppi kay ha wine bomba ha weddi bombo e nder leydi mabɓe ma tigui Israël waɗ joftigu go aduna o foof yejjita ha aduna o firto maɓe mbaw wadde kay leydi Iran e ngar saga ma mbad leydi Iran ko leydi Iran meeɗa waɗede e bonande kadi ko jogorani yejjidde kaddi gurdam mum musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e demgal Pulaar ɗo e sowto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi noon ko rumiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on